Ngal ɗo damal non, min akhtaril abwabi fi hayatil muslim. Ko waɗi ngal ɗo, si julɗo fijiringal, o yangoto haa o maaya, hara o yitata ko o yangi kon, hara o fowtaaki, o hettaani. Ngal ɗo, min akhtaril abwab. No jeya dame ɓurɗe hulɓinaade e ngurdan julɗo. Ko waɗi kangal, si jiya ɗon aynitaali, feeñanimo perdi ɗin wo tuma o maayi. Ɓayri ɗo, yo goɗɗo nodde inna akhi, a laɓɓinana joomi men ɗe golle ma, a ala ikhlas. Neɗɗo watama wonde. Sa timmini shartiji ɗin, a timmini arkanuji ɗin, a timmini wajibatuji ɗin, ka julde salmintake goɗɗo nodde inne akhi laɓɓin dewal ma ngal. Nge julde ma ɗo nde ala ikhlas, o anda fi ɗum. Kono an non harayɗa andi nder ton hakkunde ma e joomi ma sino laaɓi e si laaɓa. Si goɗɗo goo no mari ton geɓal e si ala. No woodi ko immin ma e si tawi ala. Ko joomi men tun immin ma ka no woodi ko immin ma joomi men e. Ɗum ko hombo andanay ma ɗum sina onon ɗiɗo? Hay gooto. Kanko tun andanay ma ɗum. Ko ɗum si tawi ko damal ngal salafu yangoto e mum. Woodi e maɓɓe yangike e maggal duuɓi 20, woɓɓe wi duuɓi 40, hino jokki yangagol fi yo ngal ɗo damal sellu, ka ɓernde hakkunde mum e joomi me'en, hara gollata gollal yeƴƴito e maggal ko wana joomi meɗen. Duuɓi 40 hara no eltaade fi yo waawu ɗum. Enen non no gasa ara hay ɗum aral taw e haqqil na fi immanoɗen. Si en jokkiri ni haray ko ɗum hettoyten, hay en anda ɗum no moƴƴine taw. Ko toɓɓere hulɓininde woni nde, ko ɗum si tawi karamo koɓɓe wano Fudayli ibn Iyadin ɓe maaki, nde ɗo toɓɓere ñawndugol nde, mo immanaaki nde kayre tigiri, o wawata nde ñawndude. Immaniɗo nde kayre tun, o wawata nde ñawndude gayna e dumunde daɓɓo. Dumunde nden si raɓɓiɗi, a wawata eɓɓude na fi gayna. Si ɓurɓe ma moƴƴude wi duuɓi 40 miɗo jokkine. An ɗa andi an ko duuɓi jelu waɗata haray. Taw si ɗa andi a wuura e taw ɗin duuɓi kadi. Ko waɗi na golle ɗen hittigo e ngal dewal. Ko annuye on ɓuri hittude e dewal ngal. Si dewal ngal heɓaali annuye laaɓuɗo, bonay. Ko ɗum si karamo ko ɓen ɓe wi'i, yo gooto fof miijiti lando. Ene yehi haa watti heɓude sirrun baynaka wa bayna Allah. Ɗum ɓe landoto ɗum. Ɓen na jiyaaɗo e jooɗi miijito gila andi dewal no waɗɗi hakkunde mum e taguɗo on. Ene haa hande himo mari dewal ngal o suuɗi, o waɗi gundo hakkunde makko e joomi makko. Hara tagaaɗo anda, o ɗaɓɓa yo andu kadi. O yiɗa yo andu si wona joomi men. O yiɗa kadi yo ande sina ñande o tawoy joomi men. Ɓe wi hiɗa mari ngal dewal hay si ko gootal gila fuɗɗiɗa rewde joomi men. Landoɗa. Sa landike goɗɗo wowlantama ko noon ɗa wawi wowlude. Ɓe wi, "Hallaka sirrun inda Allah, baynaka wa bayna Allah. Hallaka hadha sir, ibada sir." Ɗa mari ɗum. Sa ala ɗum, haray ko wonɗa rewde kon fof, joomi meɗen, goɗɗo susta wiide sella, kono haray no waywa wiɗo ƴoogiray sangaru ndiyam. Joni, ko neɓuɗa ukkude ƴawna, si a ronki a fokkiti, ko honɗum naɓorta e nder sangaru ndu? Ay fus. Ko ɗum si tawi ɓe waɗi misal, ɓe wi mo ɗaɓɓali heɓugol sirrun baynahu wa bayna Allah, o wawata laɓɓinande joomi men dewal makko ngal. Ko ma suuɗoɗa, waɗa dewe ɗen hakkunde men e joomi ma, ɓuri ko suuɗotoɗa waɗa bakkatuji ɗin hakkunde men e joomi ma. Si a fondindiriɗi a perdoyey. Si a suuɗoto yimɓe ɓen, waɗa bakkatuji ɗin laabi 10 ñallal, ɗa haani suuɗaade, waɗa dewe ɗen hakkunde men e joomi maɗa, laabi 50 ñande o ñande fiwata perdoy. Ko jel noon suuɗotoɗen waɗe e bakkatuji ɗi. Ko jelu marɗen ko wonɗen suuɗude waɗanen joomi men hakkunde men e makko, hombo e men jogii ɗum. Ɓe wi, sa suuɗoto laabi tati ñallal, Waɗa ko a yiɗa tagaaɗo anndane, tagaaɗo tawde e mu'um, hiɗa haani suuɗaade, waɗana joomi men ko a yiɗa tagaaɗo tawe, a yiɗa tagaaɗo annda, a yiɗa sina yo heddo hakkunde men e joomi ma, hara anndaaka haa maaya. Sa waɗay bakkatuuji ɗin tati suuɗaaɗi, a waɗay moƴƴereeji ɗin 10 suuɗaaɗi, fii wata perdoy. Sina ɗum koye perdi wonɗa. Jooni noon, si tawi ko waɗɗa o ko ma annde, ko ma wacce, ko ma jante, ko ma filme, ko ma publie, ko ma adina on fof yi'a, ko ma yaha ka fof yi'ata ɗon, ko ma yi'eɗa an ton tigiri kadi, si wowlama wowlaka inde mum, ɓernde mettay. Ɗo ko honɗum naɓorten haray? Ko ɗum ɗo noon woni ko toɓɓere njande ni. Ɓe wi, "Tas'alu nafsaka, hal laka sirrun inda Allah, baynaka wa bayna Allah." Ene ɗamari ɗu'um. On andi o sir, ko o arnoɗen jannguɗen ka baabu tawassul. Ɓeya tato ka ndel gaar, ko ɗum woni sir. On andi ɗum jantaaka, wowlitaaka, anditaaka, sina ka ɓittende nden, ɓeydi faaɗude ɗon. Ɓe wi, "Joomi, si tawno ɗum ko hakkunde men tun wonuno, wallito men ɗo." Feeñi jaka ɗon hari ko hakkunde maɓɓe tun wonuno. Ɗamari ɗum an, ɗum. Gila tagaɗa, gila fuɗɗiɗa janngude sunna, gila fuɗɗiɗa rewde joomi ma, gila accuɗa paayago, gila wiwɗa a tuubi, hiɗa mari gootum, won kun hakkunde ma e joomi ma moƴƴere hun. Kun a yiɗa feeña haa maaya. Ɗamari kun. Ɗum ɗon landotoɗen. Na fi alaa ka golleede, kono taw sino golleede ko hettoyte. Hal laka sirrun inda Allah, baynaka wa bayna Allah. Sa waɗi tawi ma ande haray golle ɗen yahaade. Ko ɗum ɗo noon woni baabu niyya. Ko ɗum si ɓe wi'i Zainul Abidin, sen hooti janngen ngurdam makko ɗam. Zainul Abidin. Ɓe wi'i o wuuri duuɓi 40 Madina. Himo dépensude cuuɗi 40 ɓe moodi mum feƴƴini, acci ɓiɓɓe e rewɓe. Ɗin duuɓi 40, ɗin cuuɗi 40, weelaaka, dépense mum mankaali, anndaaka ko hombo woni ɓe dépensude, haa Zainul Abidina feƴƴini. Woni balɗe ɗiɗi tati, dépense on araali, ɓe anndi wonnooɗo ɓe dépensude on ko maayuɗo on, ko ɓe anndiri ko ɓay o maayi. Feeñaali aduna haa o maayi. Duuɓi 40, o haaɓaali, o taƴindiraali, o feññinaali, feeñaali, anndeede o nde o maayi balɗe tati. Ɓe wii, "Zahara lana alladhi kana yunfiqu alayna mundu 40 sanatan huwa Zainul Abidin, inqata'a al-mira bi mawtihi." Dépense amen on acci arde, sabu wonnooɗo addude on maayi. Jaka ko kanko hari. O yeetaaki ɓe, goɗɗo yeetaaki ɓe. Heɓaaki waawuɗo fenude haa wii ko kanko haa o maayi. Ko ɓe anndiri ko ɓay o maayi. Duuɓi 40, cuuɗi 40. Ɗen mari gootum enen. Gootum. Ɗen mari. Si laaɓaali goy ceerno ɗum, on ti yahoya kello. Wallahi, si dewal ngal laaɓaali ko wakkiliɗa o, a kelloyto. Fiw laaɓa puy. On anndi kellagol ka? Woni perdugol haa laaɓa. Ko waɗi? Si ngal damal en janngitaali ngal moƴƴata. Waɗen sabilil misal. Gooto e salaf hino deftere no ɗo nde wi'eteende Min Akhlaqi Salaf. Cheikh Ahmad Farid. Hiɓe waɗi e nder mayre ɓe maaki. Woodi e salafu gooto. Imamu Zahabi no eggi mo ka Siyaru Alamin Nubala. Duuɓi 40. Himo hoorude korka naafiilo. Alaa korka naafiilo. Fuuti kamo duuɓi 40. Ɓeyngu makko defanoomo sunna kati on anndaa mo hoori. Duuɓi 40. Ɓe wi ko honno o waɗirayno? Ko anndini yimɓe ɓen ɗum, ko mo jonnayno ittirdu kooƴe makko ndin ɓaawo nde o feƴƴini. 40 ans. Ñande fini weeti o, inna ɓeyngu makko moƴƴina nan ittirɗum kooƴe ɗum mi naɓora, mi ittoya kooƴe ton. Ino woodi miskiino mo rewnanta. O jonna, o habbo, o haa gayna ñaamude. O hetta miranji ɗin, o hewtido e mum ka golle. O arti wootuma futuro, o hewti ko sunna kati on, woni sunna kati on, hino faama ko hiraande. O woni ñaamude ko sunna ka to woni ñaamude. Duuɓi 40, o weldaali e ɓeyngu makko haa o yeetiimo ɗum. Duuɓi 40. 40 ans, ɓeyngu makko anndaamo hoorude naafilo. Ko hombo anndata? Ko hombo seedii ɗum ka dara himo juuleede, mo wonno rewnande ittir ɗum kooƴe ɗum? O wii jooni ko hombo wallatammi mi heɓa ittir ɗum kooƴe? Ko o jonnayno lan ittir ɗum kooƴe. Ñande wo ñande, o naɓanay lan paani hun ittir kun kooƴe. O habbo lan haa mi itta kooƴe, o yaada e makkun. Duuɓi 40 mankaaɗi. Ñande wo ñande. Ɓeyngu makko wii a jaka wala ittude kooƴe duuɓi 40. Ko ñande o maayi ɓeyngu makko anndi. Mi wii si salafu no wowleede ko ɓe'e. Min akhlaqi salaf, suuɗugol dewal mum ngal ɓuri ko suuɗata bakkaatu mum on. Sa suuɗii dewal ngal, wa ko suuɗata bakkaatu on kon a perdoyay. A suuɗay dewal ngal ɓuri ko suuɗata bakkaatu on kon. Si foti a perdi. Si tawi noon ko bakkaatuuji ɗi tun suuɗata, a alaa dewal suuɗaangal, kon to yaltoyta. En anndi ngal damal fanɗa. Ene, si ɗum ɗo regila, o rewa e joomi mum ko nafata mo. On yii Cheikh Aboubakry Jabir Jazairi, waffaqahu Allahu fi jam'ihi wa ta'lifihi li hadha al-kitab. Falihadha akhkhara al-ubudiyya wal ibada. Wa qaddama al-aqida, summa al-adab, summa al-akhlaq, wa rabba bil ibada. Enen noon ko on wonɗe fuɗɗorde. Na dewal ngal? Ko on no moƴƴirta. Si tawi sarti boni, ko sartina e mum kon haray bonori. Mo juuli salligaaki, si jama fof wi mo nde selli, mo anndi kanko nde sella fi qararati nafsihi. Ka, kesi, en faami toɓɓere nden.